weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe africa weltare tv takkusana yoni to likseyba gorgol to belen ndendi to ganki to tulde baali to wuuro djibi alpha to seyyena wuuro molo to seyyena gabaɓi to wajjo bosoyaɓe to Gurjuma to Sinthiana Gurjuma to Dara Salam to Sinthiana Samba Thillo ko on takkusan juula ha to galle ceerno Amady Tidiane Alpha Mama Siley Ba to Moderna ha to galle makko Sama Sa to Kilinkara ko on takkusan kadi juula ha to galle ceerno Aman Nene to kay hayde ko taari ɗum kala ene jeeya e gardini kabruji men to leydi Mauritanie jeunesse landa elin safa ɓe likseyba gorgol ɓe jubbini caravane dawrugol molanteɗo Allah ñande aseta ɓennuɗo e nder likseyba to leydi Sénégal ko ñande aljuma paaɗo ministre des finances et du budget ko ñande hen tigui darato yesso sarɗiyeji e nder suudu sarɗiyeji hollirde programme budgétaire makko 2025 2027 to leydi Mali colonel Azimi Goïta horejo transition leydi ndi o holliri tigui leydi France nana dari do dole mum ponno kay kala saaha gam yidde herƴinde ko fati e faggudu leydi ndi kedde Afrique ma en ketto musidɗo men Alassane Oumar Mbodj gorko mo Sarandogo habruji men joolam jaɓeri ma jaaha to leydi Arabie Saoudite jeen to leydi Russie to leydi Italie to leydi Chine ha to Suisse bisimilla mon e ketki hotodirte joni joni pren pacciren aadi bil aadi salade aadi ɓuuri firtude aadi ceerno Djiby Sy wi ko firtata aadi mo adodiri e jayde weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa weltare TV ceerno Djiby Sy ene wiya dendagal almuɓe mum e dendagal hettiyankoɓe weltare TV omo wi on juule mo wuuri yon juul kewɗo ceerno Djiby Sy ko wittiyanke leɗɗe ko safriyanke safruji fina tawa ceerno Djiby Sy ko jaadinde ɓalwal e danwal kala labɗo riidu malaɗo wune ceerno Djiby Sy ne safra rafiji kewɗi ɗi jiida cirolla wonduɓe kista wonduɓe nogam sita rewɓe ronkuɓe sowade rewɓe dartoraɓe kala ceerno Djiby Sy ne yawran ɓe rewɓe sattoraɓe dewle wonduɓe humre e wonduɓe gorko ladde kala ceerno Djiby Sy ne jogui leɗɗe e fannuji kewɗi ha tengti e fannuji tati hen fannu goto sa ƴetti ɗum fodde sappo e jeenayi rafini yalta ma ha laaɓa fannu goɗɗo fodde sappo e tati rafini yalta ma ha laaɓa fannu tataɓo o noon ko kawisaji mehi goni e muɗum so tawi a waɗi no wiruma ni ko famdi kala fodde temedere rafi eni wayma ha laaɓa ɗin noon waddete koye gawri samme walla gawri suuna so tawi a waɗi no wiruma ni ma yiito hoorema ha no hannirta ni ceerno Djiby Sy Allah rokki ɗum mbawka ene luɓiri ɗum gandal o rokkete leɗɗe joni joni jara boros gonnoɗo e reedu maɗa ponnoɗo sekede itte yalta ha laaɓa taw reedu ma seeka kadi darde guite maɗa ceerno Djiby Sy ko labɗo reedu so tawi kadi o yennama ka miskino safruma ha mbiya wen tawa hay muɗa yoɓani ceerno Djiby Sy ne yawrani ɓen wustoraɓe gorago yawɓe yitade koye men e jippiɓe leece kala e on fannu mo jogui leɗɗe wiyete tigui ko muuɗa hirna ƴettat ɗum joni joni mosa nufuru e nufuru ceerno Djiby Sy ene andina dendagal kilineɓe mum caggal nde ummi to kay haydi e oɗo saaha joni omo tawe to Nouakchott base makko Nouakchott legal ne tekka omo andina kilineɓe makko noon ɓe ka hayɗeɓe lappol palol dande ma e jeerinkoɓe kala wonde ɗo e balle seeɗa caggal sumgoji ma wattu jillu makko toon to leydi toon to kay haydi ceerno Djiby Sy ne andina dendagal kilineɓe mum
kanko safruji makko o tiiɗani haydara denda ngara fi neɗɗo wawi wondude kala e haaju mbawɗa wondude kala so tawi ko leydi Mauritanie ko ujunnaje jeegom uguya ɓurata ɗon so tawi noon ko leydi Sénégal ñamoɓe franc CFA kala ko 10 000 woni ujunnaji ɗiɗi CFA ɓurata ɗon ceerno Djiby Sy ko bawɗo listihar ko indema inde nene ma dokkatama o haala ko woni nder ɓerde ma ha mbiya yuni so tawi ko wonɓe to leyɗele ñameje franc CFA ko temedde nayyi mbuɗu so tawi noon ko wonɓe leydi Mauritanie yiɗɓe waɗnede listihara ko ujunere uguya walla mbaɗa kartal ma crédit neldamo e banggue WhatsApp o ha kala inde ma inde nene ma o haala ko ndira woni nder ɓerde ma ha mbiya yuni ceerno Djiby Sy kala jiɗɗo haaldude makko to banggue téléphone numéro makko téléphone ko numéro makko kadi kañum woni numéro makko WhatsApp mbatta ko 47 22 80 84 so tawi noon ko yiɓɓe lombude haalis men e weevo walla yiɓɓe neldema to weevo yiɗɓe numéro makko weevo ko numéro leydi Sénégal mbatta ko 78 128 35 98 ceerno Djiby Sy ne andina dendagal kilimo kadi nodduɓemo nonki hebdemo so tawi a waɗi oɗo numéro ko miñi kono wiye ceerno Alassane Sy numéro mum ko 32 62 04 99 ceerno Djiby Sy ko labɗo reedu malaɗo wone mbadden dando faade makko aadi bil aadi salade aadi ɓuuri firtude aadi ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji wi ko firtata aadi mo adodire jande weltare TV gorko mo melga wuuro jinneji ko gando binde laaɓaɗo leɗɗe jaadino ɓalwal dalwal kala ceerno Amadou Tidiane Diallo ne safar rafiji kewɗi ɗi jiiɗa cirol omo yaran ɓe wonduɓe koyɗe musoje keeceje musoje koyɗe ɓuutoje e ɓalɗi ƴakkoji kala ceerno Amadou Tidiane Diallo ne yawren ɓen yanoɓe barogal eɓe seedineji bahlide koye mumen kala ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji dendagal raffi gonduɗa balɗe tati a diwata ɗon taw wi alhamdoulillahi rabbil alamina ceerno Amadou Tidiane Diallo ne safra wonduɓe kiste fibrom dogam site rewɓe ɗon koɓe sowade dartoraɓe kala kono noon kadi ceerno Amadou Tidiane Diallo ne yawren ɓen ciguiɓe caɗele gorago guila yawɓe yitade koye mumen ha e jippiɓe leece usuraɓe gorago kala sa jokkodiri e makko o rokkanma ɗeɗe koye fannuji ɗiɗi hen fannu goto ko leɗɗe muɗeteɗe wiyete ko meeɗi moosa fannu ɗiɗaɓo ko leɗɗe urateɗe ɗen noon mbiyete ko yeddi ƴeewa ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji ko labɗo reedu malaɗo wune caggal nde ummi to leydi France o ari to Madina Gounass e oɗo saaha joni mo tawe to Nouakchott lamorgo leydi Mauritanie to base makko taweteɗa konde robine 4 et robine 5 kala jiɗɗo jokkodirde ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji numéro makko téléphone mo leydi Mauritanie mbatta ko 46 94 21 91 so tawi noon ko yiɓe hebde on to banggue WhatsApp ko numéro makko leydi France mbatta ko 00 336 04 04 66 27 ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji ene jogui base mum to Dakar ne golla ha no hannirta ni enen tawi ɗon miñi ko ne wiye ceerno Abdoulaye Diallo ceerno Abdoulaye Diallo numéro mum téléphone mbatta ko 77 714 94 15 ceerno Amadou Tidiane Diallo ne andi dendagal kiline mum base makko taweteɗo to melga ta base makko taweteɗo to Dagana Mauritanie ha to Rosso Mauritanie kala en tawe ɗon sehil makko ne wiye ceerno Amadou Dia ceerno Amadou Dia numéro mum téléphone mbatta ko 77 537 79 28 wonande kay sohluɓe leɗɗe koyɗe musoje keeceje musoje leɗɗe gorago kala so tawi a jokkodiri e makko ma heeɓ leɗɗe ma ha no hannirta ni ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji ko labɗo reedu ko malaɗo woni mbadden dando faade makko kawis mawɗo ekkiɗo hen lekki mbiyaki gorelte ko haako moƴƴo iwruko to korodinoro ari ko wallude e safrude ha moni kala yiito hen hoore muɗuma ɓen hutortoɓe gorelte mbi'i alhamdulillah yoga hen ko joguinoɓe ñabboji kawniɗi no feewi yoga e docteur e mabɓe kolliti hol o safara mon jiituɗon a neɗɗo tuƴiɗo joguiɗo AVC jogui cardiaque ƴiƴam dogata e ɓandu mum ɓandu jaaɗoru ɓandu wuloru prostate yoga e ñabbuji goɗɗi kala
hay janowo kala mum de so jokkondire gorelte ma yito hoore muɗuma gorelte ko haako moƴƴo iwruko to koredinoro ari ko wallude e safrude ha moni kala tina hoore mum a yittat ko jamireɗa mbaɗa e ndiyam ngulɗam aɗa yara aɗa yito collal ɓandu maɗa so tawi jiɗɗa ko hebde ko laaɓi ko fati gorelte jahata koto site mabɓe internet a mbaɗa www gorelte ma janggan hoorema kala muma so tawi noon ko tongoɗe gorelte gonɗa koto Italie jokkodita koye ceerno Abouli mbatta ko plus 39 339 856 67 39 so tawi noon gonɗa koto Espagne jokkodita koye Amadou Touré plus 34 643 29 22 96 so tawi noon gonɗa koto Mbour jokkodita koye Saydou Ndaw 77 388 21 88 so tawi noon gonɗa koto Ndendori jokkodita koye Salif Diallo 77 901 74 67 so tawi noon gonɗa koto Kaolack jokkodita koye Khadidiatou Guissé mbatta ko 77 693 55 12 so tawi noon gonɗa koto Jimbe jokkodita koye Amadou Thioban mbatta ko 77 428 85 88 so tawi noon gonɗa koto leydi France jokkodita koye Harouna Ngayda 06 50 99 64 43 musidɓe tedduɓe gorelte ko safara tan woni e moɗoma kettode kaburuji mon e demgal pula Afrique Asie Europe Amérique Moyen-Orient Océanie jam ñalde moon musidɓe tedduɓe eɗen goni altine nogas e nayyi lewru juin hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e nayyi habruji moon e demgal pular e sowte ko musidɗo moon seydi moon Ghali Abouba to karallagal ha mbawon yiide en to banggue nate ɓosojo ko miñumen sehili men Saydou Abouba jayde weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa enen ñaago on yafuy noon e kikiɗe hanki o wasde en addude habruji wona noon to banggue meɗen ko caɗele tigui joguino ɗon to banggue coupure courant saabu kay teskama ñalawma hanki o subaka kay ha yetti caggal futuru ko coupure courant wonno téléphone ngaji ɗi e wifi ji ɗi kala keɓano jenggue en mbawata no wadde journal men hano hanniri ni ko ɗum tigui tardi ɗum on ñagama hen yafuya ko noon kadi jayde weltare ɓiɓɓe fulɓe an diine maɗa musidɗo moon hono Ghali Abouba e dow inde mawni meɗen hono Mamadou Abouba tawateɗo eɗo saaha joni to Boggue ene rutta duwawuji faade dendagal bandiraɓe kala guila kay duynoɓe e réseaux sociaux ji noddunoɓe téléphone ngaji e yabbunoɓe koyɗu men kadi guila araɓe tawtorede wirwirde ha arnoɓe duwaw kala caggal jaltugol aduna jinnaɗo makko woni ne goggi meɗen yummum Mamadou Abou cakkinoɗo toon to Boggue to kadi koto Boggue to tulde Dubango mbiyetenoɗo Fatimata Tako ena mbiya tan nde Allah yurmo yawma yafoma harnamal janna Mamadou Abou noon e dow inde muɗum ɗemgal mum e dow inde miñiraɓe mum kala eɓe dutta duwaw faade dendagal julɓe kala on jokki en ɗam yo Allah jokku balɗe moon habruji men ɗemgal pulara to leydi Mauritanie puɗorɗen to leydi Mauritanie aset hecci hanki jeunesse eɗin safa woni jeunesse tawateɓe taw ko jeeyaɓe landa laamu ɓe likseyba gorgol ɓe jubbini caravane dawrugol molanteɗo Allah e nder wuuro likseyba gorgol ngol caravane o noon o fuɗɗi tigui o fuɗɗi ko sanga 17 heures ɓe dokkiri départ noon woni tigui ɓe puɗɗori ɗum koto siège jeunesse eɗin saf ɗon to likseyba gorgol ɓe ndewi e dow lawol goudron ɓe payi to funnague yaltirde wuuro ngo ha to yaltirde wuuro to sarapon woni tigui to poste sorti gendarmerie wuuro ngo toon ɓe kibiti ɓe garti ha to place de la nation wuuro ngo woni boowal manggal tawategal yesso galle préfet ɗon kadi ɓe jubbini ɗon welnere mawde no fewi welnere mawde waɗama welnere mawde waɗama ɗon caggal ɗum noon ɓe ummiti ɗon ko ɗon tigui ɓe paati to legal hadara foof noon koye buubaji wondude bawɗi e buubaji sabaraji
wondude tigi e lawɓe ene jima lawɓe ene jima motoji e otoji wondude e pucci kala ene puuɗa kañumena mbaɗi oɗona caravane locol kay ko kilométre uji kewɗi taw ko yimɓe jokkodiri tawi kadi koye weltare mawde goni hollirde tigui wonde ne jaadi tigui e landa ela insaf ɓe gayniri caravane o noon ko ɗon toɓe puɗorno ɗo tawi kadi foof rewi dow lawol hay goto gañaki hen waɗani haare waɗani barmu hay goto gañaki hen yimɓe foof kadi kooti ene belti ene beyti ha joni ko Mauritanie kettoɗen jeena to Talhaya noon ko commune kesso tawateɗe nder département mo Lik Seyba ardi commune o ardina commune woni maire mabɓe ko Alassane Dia noon ɓe juɓɓini toon meeting walanteɗo Allah kamɓene on taw ko meeting dow inde landa ela insaf dendagal guure tawateɗe nder commune he ko wayno Sinthiane Diakiri en e guure taari kala mbawi notitade hen ko noon kadi hono maire de Lik Seyba gorgol hono Aboubacry Thimbo e délégation mum timmuɗo ummima ɗo wondude coordinateur coordinateur INSAF to département de Lik Seyba e délégation timmuɗo ummima ɗo to Lik Seyba gorgol ɓe mbawi yaade kay toon to Ɗalhaya tawtoriyede kay oɗon meeting tawa kadi ko meeting mo Ɗalhaya yuɓɓini heewi ɓe hewɓe noon notitima hen ɓe commune Ɗalhaya noon holliri tigui wonde kay kartal ko gotal tigui ko landa ila INSAF kañum heɓata toon polgu ha joni koye on fannu keddoɗen Mouhamed Cheikh Al Ghazouani kañum woni hoore guendi Mauritanie candidat landa e l'INSAF gembaniɗo sulgoji gardigo leydi tijjaaɗi kay ñande nogas jeenayi lewru juin 2024 ene tawete noon to Tig Zigza e mbadi tourné makko taw ko tourné Rouma Jarriba mo yuɓɓinta kay campagne électorale mo ummini kay guila guila tigui ñande Rouma o udditi o holliri toon noon toon to Tig Zigza noon o holliri toon bila makko gardigo makko leydi Mauritanie ɗiɗo duuɓi joyyi ɗi o laami bila o noon holliri tigui yimɓe foof ene gandi bilan o ko positif kadi bilan o ko excellent o haali ɗum noon o haali ɗum koye nder meeting mo yuɓɓinno toon ñande aset nogas ɗiɗi lewru juin hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e nayyi toon to Tig Zigza o holliri noon so tawi o heeɓi pewolgu e mandat makko ɗiɗaɓa kay mawo jokku projet ji makko e ƴellidde kay leydi ndi ƴellidde leydi ndi kadi o toppito jeunesse on hannirta ni o siftini wiɓiniɓe noon wonde kay ko golli toon e nder ɗiɗo duuɓi joyyi o wi tigui école aji joyyi mahama toon dispensaire uji joyyi mahama toon hôpital régional mawɗo kadi waɗama toon to Tig Zigza sappo e ɗiɗi réseau ndiyam waɗama toon forage uji sappo e jeeɗiɗi tawa kadi foof koye ɓundu woturu ɗum noon to waɗama toon so tawi koto wuuro Nilma heeɓi courant mum hano hannirta ni lawol ngol ɓe mbiyata route urbaine tawi kadi waɗa laabi biteɗi route urbaine waɗama tigui e nder toon to wuuro Tig Zigza golle afde kadi lawol ummade Tig Zigza fayat wuro wiyetego El Qoudiya rutta faya to Boumay Diada o holliri tigui ma golle mum tigui koye golle hen gona nogas e ɗiɗi barrage woni uddo waɗama toon 36 digga taw ko digguji tokosi woni tigui ko afa toon ɗum noon foof kay ko beele diwan on e wawa hebde remru mum hano hannirta ni o holliri noon nogas ɗiɗi ujunere e temedde jeeɗiɗi capanɗe jeegom e goho neɗɗo tawateɓe toon keeɓi assurance mumen maladie o hewɓe kadi keeɓi ko wiyete transfert cash woni ballal ngal laamu rokkirte kala saaha taw koto banggue haalisaji o haalani ɗon holliri capanɗe jeenayi e ɗiɗi logement taw ko logement ji sociaux ji mbaɗama toon to Tig Zigza foof noon ko yidde hoybitande gurdam tawateɓe nder ndeɗon fande kanko Mouhamed Cheikh Al Ghazouani noon mo jokki projet o holliri tigui ene jokki projet ji kewɗi no fewi jogui projet ji kewɗi no fewi taw ko ɓamtoji ƴellitoji e région de Taganta o holliri noon eko taari ɗum kala ko ha tengti o holliri noon ha tengti noon kadi ko fati e wuuro Tig Zigza go o e rima Taganaɓe noon nde votantamo e keewal beele kay omo heeɓa polgu makko deuxiéme mandat ha wawa yettinde podoje e pandaje ɗe o jogui leydi ndi kala ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen jayde witede la dépêche ɓe koliri tigui ɓe holliri wonde Mauritanie najo goto biyeteɗo Wula Bousseyf waɗanoma kidnappé woni biftama aseta ɓennuɗo ɗo Sara
wuro witengo Abdullah Baguru tawatengo e nder hoddela sharqi e nder leydi Mauritanie biftiɓe noon biftiɓe jaadi makko ɓe noon ko mercenaire uji russe gollotoɓe e koninkoɓe leydi Mali witeɓe le Wagner famille Boussef noon habri ministre des affaires étrangères woni jagogal kalfinagal ko fate gueɗe caggal leydi jokkodiral leyɗele ɓe kabrimo habaru o ala kadi koɓe namdi so wona neɗɗo mabɓe ne woppite ko ɓuuri yawde e yaccade teskama noon gueɗe kamtoɗe ɗe baadi ni e kala saaha koninkoɓe leydi Mali walla ni gollidiɓe mum wiyeteɓe le mercenaire Wagner e kala saaha ene jaltade leydi Mali ndi ha laaɓa ɓe tacca kerol ɓe naata ha nder leydi Mauritanie ɓe mbaɗa gueɗe kamtoɗe ɗe baadi ni walla ni saaha ko ɓuuri ɗum e kala saaha kadi heewi laata tan ko maslaha hakkude leydi ɗe ɗiɗi habaruji men demgal Pulaar sen mima toon to Abdoulaye Bagourou payten koto leydi Sénégal caggal nde laamu leydi Sénégal ustuno cogguji ujuno ka yoga e cogguji taw ko gueɗe ñametede ɓurɗe hatujinede nder leydi Sénégal joni ko commission ngaji taw ko renoɓe kayno prix ji ɗi ɗoftira ko ɗina commission ngaji woni ko ɗin tigui woni tafaɗi ko altine hande noon nogas nayyi lewru juin 2024 ɗum fuɗɗoto e nder jokuli leydi kala laamu ngu noon suɓima dadiɓe e yerlitiɓe tawi kadi ko yerlitiɓe jamureɓe woni civil en wallodirde koni wallodirde e laamu ngu wallude ɗumen kay nde golle ɗen nde wirta lawol jagogal leydi Sénégal kalfinare ko fati e julago woni ministre du commerce hono biteɗo Serigne Gueye Diop o holliri tigui kene wona ɓuura ujunere e neɗɗo taw ko volontaire tadiɓe kañumen tigui mbawi kay oɗo saaha halfinade ɗenon gollade jeehe kay e boutique kala beele prix cogguji ɗi ene mbawa tigui rewde lawol hano hannirta ni ko aseta ɓennuɗo ɗo noon o waɗi haalande e journal télévisé mo 21 e RTS woni radio télévision du Sénégal o holliri kadi ko alay saggila prix ji ɗi binde kala bidika winda prix ji mum ko jeeyata ko binda prix ɗakka less muɗum tawa kala garɗo hayso namdaki ene andi coggu muɗum woni ko wiyete affichage et publicité de prix o holliri alay saguel ɗum waɗe e dendagal boutique aji e jeeheɗe kala beele kala yimɓeɓe kala ne ganda cogguji kala kadi tawaɗo windani walla ne windi cogguji ɗi jamiraka fawe tigui ko abre fawno ha forti koyɗe habaruji men demgal Pulaar to leydi Sénégal ha joni jeena to nokku biteɗo Kutala ko wuuro tawtengo e nder falde Kaolack ñande aljuma ɓennuɗo noon ko yumini waɗi toon ko ingénieur en génie civil e biyetenoɗo omo yette fayi ko kañum tigui barminno neɗɗo go taw ko peintre biyetenoɗo ene yette Sangare e nder haareɓe kamno Sangare noon nawa tigui to hôpital ko aseta hanki o ko ñande aljuma ɓe kamno o barminimo ko aseta heccenki o hawri e ladial kanko ema fayi noon o wiyama teeba nana soka tigui e mbadi garde à vue to brigade territorial de Kaolack ha joni ko leydi Sénégal keɗoɗen jen ha to nokku biteɗo ndindi jamma welnere tawi kadi ko jamma gamri waɗino tigui aseta ɓennuɗo sanga 2 heures laati on jamma welnere noon o laati tigui ko jamma sunare to wuuro witengo Cok Ñang tawatengo e nder commune mo Ndindi département mo Diourbel e nder département de Diourbel ko commerçant goto omo wiye omo yette fayi kanko tigui yi laaɓi o yiwi laaɓi noon ko demowo goto woni en cultivateur on noon o fiimo laaɓi koyiya walla bo to banggue ñaamo banggue ñaamo piyaɗo laaɓi o noon o wiyete tigui ko te omo yette sena o ronda noon o nawa to dispensaire mo Ndindin ko toon o hawri e ladial e juuɗe safroɓe barɗo hoore o wiyama teɓene tawi juuɗe gendarmerie juɓɓinnoɗo hirde nde noon koko doguide naate soyde ko ronkaɗo yitede saabu kayi o yuɓɓini hirde nde tawi wondani e yamirore woni tigui o ala autorisation ha joni ko leydi Sénégal keɗoɗen accident musɗo waɗi aseda heccanki o dow lawol Touba faade Dara tolno wuuro witego Sagata Jolof waɗɗani jeere wuuro ngo ko mini kar umminoɗo wuuro Sogui paano toon to Dakar kañuma feeri cukalel gorel tokosel biyeteno guel Moro Sina ene yaara duuɓi jeenayya ko hen guel hawri Allah diala gendarmerie noon sapere pompier kala notitima accident o nden ɓe mbaɗi constat mabɓe ko goski cukalel ngel ko ɗon nawa to morgom dispensaire Elisabeth Diouf mo Dara cukalel ngel noon wonno tigui koye taccidde goudron ene yaɓani kay sodode mburu to boutique gonnoɗo o to banggue to goudron ko ɗon chauffeur on dogano minibus o dogano dogdu fakkil no fewi ko ɗon yooɓi fital makko chauffeur o noon nanggamo tawi juuɗe brigade gendarmerie mo Dara koto Kaolack paɗen e nder
dépôt goto walla mbiyan agence weeva taweteɗo to cité Medina Baye Niass heeɓi tigui janguta jamma aseda ene weeta aleta ɓennuɗo ɗo ko sagataɓe wuyɓe noon yonɓe no fewi garɓe tigui ɓe dow oto taw kadi ko oto gujjaɗo oto o noon ɓe gujji ɗum koto agence Ngare Séguéra mo Sémélega woni agence Sémélega mo Ngare Séguéra ko toon ɓe gujji oto ɓe gujji oto policier goto noon e jangoye policier goto gagnima hen bandiji ɗiɗi ɗi kadi piɗama bandiji ɗiɗi e nder wuyɓeɓe piɗama ko ɗen tigui jani naggama hen wiyama ni goto e mabɓe fiɗaɓe ɗo hen goto e bandiji ɗi hawri e ladial to hôpital régional mo Kaolack he keddiɗo o noon en tawi judigui e juuɗe police bandiji keddiɓe noon ko natɓe soyde nana tigui jiile o cattuka no fewi ko leydi Sénégal ha joni keddoɗen Dame Diaye ko acteur dowluɗo no fewi jiiɗaɗo e nder leydi Sénégal o wonno o jotno noon koye filmeji série ji ɗi leydi Sénégal jota e oɗo sahakal taw kadi ko filmeji keɗaɗi no fewi ha tengti noon to banggue sukaɓe ɗo ɓe kewi yebde kala saaha o joui noon e filmeji kewɗi acteur o joui acteur ko wayno film biteɗo Cash e ko wayno film biteɗo entreprise kala o joui e nder ɗiɗon filmeji tawɗina filmeji kala tournata ɗum ko galle production biteɗo Marodi tournata ɗuma ɗiɗon filmeji ko aleda hanki no agasa tadi lewru juin kikiɗe sanga 17h o hawri e jala e accident moto makko mo waɗi sara croisement mo Cabrene ko jayde Sénégal noon kañuma ɓayini kabaru eɗen mbiya tan nde Allah yurmotomo yafoma kanko e dendagal maɓe julɓe kala allahumma amina ha joni ko leydi Sénégal keɗoɗen hono mbiruɗen gaddide kabaruji men jonde tawi ko débat d'orientation budgétaire joɗoto tigui ko joɗoto nder suudu sarɗiji nde leydi Sénégal tijjama jooɗo ko ñande aljuma paaɗo ɗo hennen o joɗoto yesso sarɗiji ɗi noon huccita e mabɓe taw kadi ko tengu rengu woni tigui face à face ko ministre des finances et des budget hono biteɗo Cheikh Diba noon ene jogui haaju ɓurɗo jolala waalo saabu kayi ko ɓoyani ko tigui saabu kayi ko ardi ko ɓoyani ko noma ministre des finances et des budget kadi yimɓe foof ne gandi joɗade kay e nder jonde suudu sarɗiji leydi Sénégal enen teska kay ɗiɗo duuɓi kala ko caɗele mawɗe no fewi kala nde jonde nde jooɗi ko addatamo toon noon ko wadde défendre ko fati document programmation budgétaire et économique pluriannuel 2025-2027 on document noon déjà kay fuɗɗima on document noon déjà yettima e juuɗe hooreje suudu ndu juuɗe suudu ndu hono tigui biyeteɗo président de l'assemblée hono biyeteɗo Amadou Mama Diop noon noddi batu taw ko batu keñiragu altine hande o no gas naya lewru juin 2024 o noddi noon ko ɓen terɗe woni les membres de conférence des présidents de la représentation parlementaire koko ɓe nodda e batu ɓe nodda tigui ko nde ɓe garata ɓe mbaɗa tigui calendrier mabɓe woni jubbude golle suudu sarɗiji ndi ko fati kayi e oɗon examen budgétaire moɓe ɗamini huccodirde ñande nogas jeenayyi walla ñande aljuma garowo ɗo ha joni ko leydi Sénégal keɗoɗen to Golf Sud karolera goto jaaroye duuɓi nogas tati woni golloto taw ko baɗowo karoje joɗata jaarowo juuɓi nogas tati kañum tigui tawa to place Malibo Grand Golf Sud woni tigui to tufde maayo Golf Sud o tawa noon ko wondani e wonki makko ɗum ko ñande julde taske goske ki yita omo wiyeteno omo yette menga beele ko baraɗo walla ala ko jooliɗo maayo ngol wukkitimo walla ala ko crise cardiaque heeɓimo toon walla ala ko mayde naturel tan holko mayɗum tawimo toon holko yooɓi fittade makko ko namde e oɗo saaha joni noon andaka tawa enquête noon udditama hen heeɓe noon kam kolliri ñande julde nde caggal nde o hutti laye galle mabɓe o rendidi dendagal cowodirndi e gueɗe ɗe ñamitaki ɗe kala o yeehi tigui ha toon to maayo gam weddoyade e yidde ɓuftade ko ɗon tigui o tawa omo hawri e ladial anda ko noon tawa holko woni sababu yaltudemo aduna goski ki noon nawama to morgue hôpital Fann losgoji jaaji udditama hen beele ande kay holko woni sababu jaltugol makko aduna so nummima toon to leydi Sénégal koto Mali paaɗena dadiɓe leydi Mali ɓe hinde faama woni force armée malienne mbaɗi patrouille mabɓe molenteɗo Allah e nder wuuro gawgo ɗum noon
ɗum wonno ko ñande tigui ñande sappo e jeegom lewru wonno tigui ñande jamma ale sappo e jeegom lewru juin 2024 ndu gonɗen ndu ko dadiɓe hewɓe noon tigui guila e gendarme aɓe ha e policier ji e militaire uji kala kamɓe nendini sebbeji mabɓe ɓe baddi tigui oɗon patrouille woni ko wiyete patrouille mixte woni fandade ɗon ko ittude ñonkoto heɓade bandiji e pelle joguitiɓe kala e nder gawo e ko taari ɗum kala ko directeur régional de la police non national mo gawo kañum artino oɗon opération tigui molanteɗo Allah omo wiye Yacouba Abdoulaye Kadera Keita ha joni ko leydi Mali keddoɗen e mbadi haɓade seɓɓitiɓe heɓɓitide e ɓeydude ndenka e kisal leydi ndi l'état major général des armées mo leydi Mali o holliri tigui wonde ñande aljuma no gasi go lewru juin 2024 gonɗen ɗum fama wari seɓɓitiɓe jeegomo ɓe seɓɓitiɓe jeegomo ɓe tettaniɓe kadi matériel jonɗo no feewi ko guila ɗen matériel ɗon tawe hen postoji tati radio taw ko portatif wondude e fetel mo hinde PKM e fetel goto mo hinde PM wondude munition woni kuure mum kewɗe no feewi ɓe koliri kadi ɓe mbawi duppande seɓɓitiɓe ɓe motoji kewɗi no feewi e ɗum noon koye nder falde Kidal e nder noon koye nder région de Kidal tawi kadi koto falde nokku biteɗo Bey Bara ha joni ko leydi Mali keddoɗen colonel Azimi Koita kañum woni hoore transition mo leydi Mali o holliri ñande nogas ɗiɗi lewru juin gonɗen ndu wonde kay laamu leydi France nana jokki leydi France kay o holliri ɓe pewni halis ha heewi taw ko halisa France CFA foof noon taw ko faux biyeji ɓe ulli ɗum yidde ullude ɗum e nder leydi Mali o holliri noon France tigui woni tigui hono ɗeɗo golle ɗe France waɗi oɗo saaha to leydi Mali France waɗino ɗum to leydi Guinée e saaha hitanuji nere temedde jeenayyi capanɗe jeegom woni 1960 o haali ɗum noon koye discours makko mo hollirno toon to Sikasso o holliri noon jaɓɓal leydi France laamu leydi France jogui faade leydi Mali e anniye moɓe jogui faade leydi Mali koye mbadi kay koye mbadi terrorisme yagal taw kadi koye fannuji tati woni 3 terrorisme fannu terrorisme gadano on koko wiyete terrorisme armé noon ko ɗum tigui woni mbadi gadandi mbadi ɗiɗaɓi ni koko fate terrorisme médiatique woni tigui e kala saaha jaade leydi France haalde haaluji ɗi godani taw ko ñawnoji bonnoji koddigal e bonnoji hakkillaji yimɓe terrorisme tataɓo o noon o holliri ko terrorisme économique woni tigui yidde kay wadde feere kala ha tigui faggudu leydi Mali yatira ɓawo beele leydi ndi ene diño ko ɗum woni ko yidde laamu France o wi noon yidde o holliri yeru noon yidde holliri yeru kay wonde kay e saaha ko yidde tardinde économie woni faggudu leydi Mali e saaha CEDEAO fawno sanction ngaji muɗum e nder leydi Mali o wi noon de leydi Mali yeeƴino tigui to leydi Guinée ɗi yeeƴino leydi Guinée ha waɗi tigui toon matériel mum o holliri marchandise uji mum o holliri e ngan sanga kadi Farais waɗi peeje kala kay ha tigui kala koɓe joɓanno kala taxe moɓe joɓanno toon to leydi Guinée to port leydi Guinée wawi tigui ngabbinede ha yetti laabi tati woni kala koɓe ɓetno mbuuɗu watti yoɓede buuɗi tati ɗum foof noon taw koye peeje leydi France foof noon ko yidde kay no leydi ndi diñori ene faggude leydi ndi yatiri ɓawo colonel Azimi Goïta noon o erima dendagal ɓesgu Mali kala no diɗon noon ndeɓe darto kay ɓe calo ha soro ladde oɗo haalis biteɗo France CFA o holliri ko haalis colonial ko haalis tigui ganduɗa hoore maɗa nawtoroje leyɗele ɗe kala caggal kabaruji men ɗemgal Pulaar kedde Afrique jabɓuɗen musidɗo men sehil men Alassane Oumar Mbodj gorko mo Sara Ndogo Alassane Oumar Mbodj a salminama juura en calmitima Ghali Abouba en calmini dennagal hettiyankoɓe Ayawo TV kabaruji men ɓuuri tewtude e dongre Afrique e ñalawma hande o puɗoɗen ko leydi Mali ɗon dey ne wayno 12 taw ko ɓen no luldiɓe laamu ngu ɓen mbawi toon rendude toon caggal toon ɓe jaggama taw ko laamu sabu ngu jagguiɓe ɓe mbi ɓe ngala haqqe kay rentude e nokku ene wawa wadde kon ɗin taw kadi kono batuji toon to Niger ene wayno ko armée o wawi konde kañumene wawde hono o warde toon taw kadi ko on tergal taw kadi ko jeeɗo e fedde islamiyankore taw kadi ko neɗɗo kadi kono ciɓɓiti ɗum no fewi noon ene wayno ɓe mbawi bayinde ɗum ɓe mbi toon to région Tillabéri banggue hirnangue taw kadi ko leydi ndi ko toon tigui ɓe mbawi wadde nguɗo taw kadi ko janggu ene wayno ɓe kaali koye bayinago mabɓe kono bulletin mabɓe ɓe mbi wonde ɓe jandi e oɗo taw ko ceɓɓitiɗo ɓe mbawi kono yoɓade kono fittandu mum ha hande ko toon to Niger ene wayno front patriotique
pour la justice ene wayno ko oɗo niveau taw kadi ko groupe créaɗo ko ɓooyani kantaw ardi oɗo groupe o ko Mahamat Mahmoud taw ko Salah o wi dey kankone ko felliti wadde oɗo groupe ko jidde kay taw kadi ko haɓanade wawde kay oɗo gardiɗo noɗo leydi ndi won Mohamed wona Bazoum ma woppitede kanko noon oɗo groupe o tawti koye ɗiɗo groupe aji gonnoɗi ɗi ngam kay wawde wiide wonde en haɓo laamu ngu taw ko saburgu ndu ha noon ɓe mbawa kadi kamɓene liberde oɗo non noon ardade kono leydi ndi ɗum noon kanko ko neɗɗo bawɗo hono politique ɗon caggal ɗum o mede leydi he o mooli toon to Libi ko wi noon ko kanko o waɗi hono bajinago on préfet gono toon to Bilma wayno ñande aljumare nde ko on bifta toon o wi wonde ko oɗo groupe kesso tigui bifti oɗo neɗɗo toon to Bilma hande ko toon ene wayno ko Rwanda toon ko gabugol mabɓe fuɗɗima guila ñande asatare no gasɗi nduɗo lewru ene wayno suɓugoji hoorejo leydi ndi hani e sarɗiyankoɓe mabɓe ɗum noon fota wonde ko 15 lewru fandu darade woni juillet ɓe mbawa wadde kono won wadde kono woteji mabɓe ɗum ene wayi noon oɗo Paul Kagame ene wayno ko kanko ngol lawol woni lawol nayɓiwol komo yiiɗi ardata kono leydi ndi guila ujunnaje 2000 ha e oɗo saaha mo gonɗen fodde duuɓi 24 ko kanko kay woni gardiɗo ko leydi ndi ɗum noon kadi kanko amo jeeya e ƴamotoɓe ardade kono leydi ndi ha hande amo yiiɗi kay jokkude gardugol makko ngol ndiɗo leydi toon to Kenya ene wayno hono kanko ɗo de ko William Ruto gardiɗo ko leydi ndi wi caggal kay sukaɓe ɓe mbawi kañumenne tellade e laabi ngam waytade kay oɗo taw ko nouvelle taxe mo waɗi to projet e yidde haɓade ɗum wonde kay jadani e koɓe mbi ko oɗo sahano kanko William Ruto o wi omo yiiɗi haaldude e sukaɓe ɓe mbawa kadi kono yewtidde ha jaam wawa kay won artude toon Soudan ene wayno ko dey ko ɗon mooliɓe to leydi hono toon to Soudan fodde kay lebbi 14 e caggal kay nde guerre o waɗi toon fodde million ngaji 10 e ɓen kadi ummiɓe nokkuji men ene wayno noyi ɓen taw ko dilloɓe ko wiyete organisation humanitaire ko en jogui kulhuli noddude e jertinde wonde e ɓen nde ballataɓe no fewi saabu ɗum ɗo fayi ɗo ɓe mbi wonde haydara ala ko fewi hen bandiraɓe musidɓe tedduɓe ko ɗo dey dowɗen e kabaruji men e dongre Afrique Ghali Abouba ɗum noon taw wonno koye darde musidɗo moon Mbodji Alassane Oumar kono kono sa ɗo gam weltare Ayawo TV. Dokay nini anda keɗatomi ko jange hebla sukaɓe Afrika nde tawno kani nene laaɓi kadi humpede welami humpitede ɓuri humpede welani humpetede ɓuuri humpede golle ma jooɗi ceerno men ceerno Yaya golle ma jooɗi ko noon kadi Alassane Oumar Mbodj gorko mo Sara Dogo takkusan juulama ha to galle ceerno Abdourahmani Dia to PK 8 Nouakchott ko on takkusan kadi juula ha to galle ceerno Ndiaye Baro to Nouadhibou e ko taari ɗum kala kabaruji men joolam jaɓiri puɗɗoɗen koto leydi Arabie Saoudite laamu leydi Arabie Saoudite ɓe kolliri tigui ñalawma hanki o bilan officiel ko maayi hitande hikka e hijjore mabɓe hijjore waɗnode hikka nde toon to Makka ɓe kolliri ko ujunere temettata e neɗɗo goto woni 1300 neɗɗo hawri toon e radial mbasi toon pittali men tawi kadi ko ɓuuri hewde ɓen mayiɓe ko arnoɓe hijjore hono holde laamu ngu laamu Arabie Saoudite ko arnoɓe hijjore tawi tigui galda e yamirore woni ko wiyete les pèlerins non autorisé arɓe tawa kadi ɓe gari koye nguleki ɓe gari koye nguleki cattuki o ennague muski no fewi ko heewi mabɓe ko hen koye yaltuɓe aduna koye ɓuuri hewde koye mabɓe ɓe kolliri noon saabu kay ɓen e nder 83% e mayɓe ɓe ko ɓen arnoɓe tawi tigui wondani e yamirore ko aleta hanki o noon ɓe ɓayini oɗon kabaru leydi Égypte noon ene jeeya tigui
tigi e leydi ɓurdi boomade kay mayraɓe toon hitade hikka nde saabu leydi Égypte ndi gotiri ko mayra hikka toon e nder hijjore heɓe mayrama 1jeegom neɗɗo hen 1jeegom ko arnoɓe toon hijjore tawi tigui wona e dow yamirore ko ɓuuri kadi hewde e mayɓe ɓe teskama ko nguleyki yooɓi pittali mumen ko leydi Russie paadena alata hande o ko alata altine walla mbiyan altine hande o altine hande o ko janguji walla alata hanki ko janguji mbaɗi tawi kadi ɗi ko janguji ɗi mbaɗi ko janguji terroriste ɗi mbaɗi noon ko nder leydi Russie to nokku biteɗo Dagestan sappoya jeenayo neɗɗo mbasi hen pittali mumen e nder jangu hen nayo ko civil en woni jambureɓe sappo e joyi e heddiɓe noon ko dadiɓe ɓe hinde police dadiɓe ɓe noon kañumenne mbawi tigui mbawi warde joyo taw koye wat boniɓe he ɓe itti pittali mumen e nder civil en nayo e nder civil en nayo waraɓe he hen goto noon koye mawɓe diine isayankoɓe woni mo martaba prêtre ko noon ko prêtre orthodoxe koto leydi Italie paadina usine goto fetti e nder leydi Italie woni explosi e nder leydi Italie aljuma ñande aljuma ɓennuɗo e nder fettande he noon waɗi mayɓe jeegomo taw ko gollotonoɓe walla mbiyen fettande ko ñalawma hanki o waɗi jamma hanki waɗi mayɓe jeegomo waɗi hen e nder ɓen mayɓe jeegomo noon hen goto ko Sénégal najo omo wiyeteno Bocar Diallo noon o jeeya koto wiyete lumbal ñalbi walla longo ñalbi lumbal ñalbi e nder commune mo Missira to Tamba e nder falde Tamba ko ɓe kabri ɗum noon ɓe kabrani noon holko saabi holko usine o gollata usine pettuɗo o holko gollata ɓe kalani kadi holko saabi kay ndeɗon fettande ɓe kalani ɗum koto leydi Chine paaɗena toɓoji kewɗi ndiyam jippima to leydi Chine altine hande no gasina e lewru juin 2024 ko guila hanki fuɗɗi fayi altine hande o yimɓe nayo noon mbasi hen pittali men neɗɗo goto kadi yaade wuura ko donkaɗo yitede meɗo woni porté dispari koto nokku noon biteɗo Wuhan ko wuuro tawatengo e nder hakkude leydi ɗi Chine woni o centre de Chine ko ɓen ɓuuri jayede on yaraɓande ɓen ɓuuri sa jayede ƴiwonde record noon toon kadi heeɓi ƴiwonde taw ko ƴiwonde record nde hono mum hewde ndiyam meeɗa yiyede e nder leydi he saabu ƴiwonde nde wotere tooɓi 337 millimétre woni 333 millimétre ko tooɓi ƴiwonde wotere koto leydi Suisse paɗena to Suisse noon ko toɓoji kañumne kewɗi ndiyam tawate toon jaaduɗi tigui e yoolarum goski neɗɗo goto noon yitama hen yimɓe ɗiɗo kadi ko ronkaɓe yitede ko yaduɓe wuura ko majjuɓe melewne donka yitede ɗum noon ko ñande aljuma ɓennuɗo toɓoji ɗi jippino toon foof noon ɗiɗo toɓoji kala kulɓinide ala ko saabi ɗum to wona kay ko wayte changement réchauffement et changement climatique tawateɗo oɗo saaha joni e nder windere kala musidɓe tedduɓe gasi ha laaɓi ceer ko ɗum ɗo wonno ko min tonga noon habruji mon e ɗemgal Pulaar e sawta he ko musidɗo mon sehil mon Ghali Abouba to karallagal ha mbawon yiiden to banggue nete ɓosoje ko miñi men sehil men Saydou Abouba so tawi ko ruɓiɗo Afrique ko Alassane Oumar Mbodj gorko mo Sara Ndogu kettimalaki jaam yo jaam Allah jogomi jogo on